football kam kanume haala yadata fiji balon yadat ko e haala e alhaali nyaawoje de wini ke Yero Mangara jandiyanki taskotodo coftal balli so Real ne fetida do e Barça wala Real ne fetida équipe godo yimbe mbiyat Real koko jingante sa yehi Afrique gotum ko dum gotum jaati do e Afrique ete dum gongdi e ngodo folitira Coupe d'Afrique wonango do e leydi Maroc ndi leydi Maroc ndi ganduda jopama no feewi e nyaawoje arbitrage di e kawri mumde ko dum Yero Mangara miji hen Maroc non ko be mbadi ko e CAF ƴettude yimbe mabbe tan be pawaton CAF ne way tottude arbitre be biya be jida odo be jidi ko goddo dum fof addata ko jiixi jaaxa e der hakkille yimbe be ko woni ko gonga kadi woni ko arbitre tan juumat ko neddo nden jumre hewndi yeedi arbitrage di wana handi fuddi Sénégal 2019 Sadio Mané contre Algérie hebi penalty siflaka Ismaïla Sarr memama ko penalty siflaka sa joui matchuji nogas wala capantati mawod didi di ganduda ko an fotno hebde a hebani mawod didi di ganduda ko a fotano hebde keba dum woni football kawral ngal Algérie fiji e Nigeria jibini haalani feewi hani kareli teskama gili e dingral ngal ha e bowal maggal Yero Mangara yadani e jabbal ngal Algérie jogi ngal ko Algérien ji di mbadi ko be fettobe joni abe jawi kotay an ya jab an ka dimo me arbitro a jabata wona dimo ko sorete football to tolni do arbitre jumatan Oumar Mamadou Sow do e Rabat leydi Maroc RFI